assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko hono woni hombe? Min be nata Imam Bari Janna Library Fugunda. Aray ko mi tawado Imam Kankale Sante. Aray non o jiwo faati do. Aray sonna do ko bi to ko tra. Aray bayo ko nawni o piki kris ko menen tiri jetti mo na mo nyaati. Menna mo ko insante be rete dunan. Woni don tay bay banu adama on la janga hewti yare fo faato. Aray o faati e der bayo o faati ke men jetti fure o men nabi ko morgo. E ko morgo kadi ko jonni men kaydi men nabi bi e fure o men jetti ko morgo. Ono fure o men acci mo don jango mon bindi men ari men tay fure on don. Jusqu'à 10h meden jindude fi kaydi jidin mo fi no men attira fure o fugumba dalaba di tim fugumba don ko awro ndiri a be a faydi ndiri fureji de wobbe go arani don furemu be faydi ndiri fureji de be jetti furema don kambe arambe fure on be inni ko china fati don be inni yo haru wonda e docteur be ben parce que docteur be ben nodda on ti ben ar daruda aina fati do ma on me hasina mo be hasina mo haran ade makko nda dari do bay be hasini mo be hasini be da be gayni tum be jetti fure on be yeyi donc menen ga men aroy be ni na fure mon on menen men dal ay men dal men tayna fure amen on men ni docteur be ben ana fure amen on ni de fure amen alaga donc docteur be ben fo woni panique docteur be ben jindi da biti be da biti ko yayi fure di sappo e jeego be jindude da bita be tayna kan ko non a la fin journaliste no ton avocat ton justice vraiment docteur be ben fo ay docteur pia da en fo immi dari e docteur alassa professeur Alassane be dari fi mum ha Allah walli be noddi e der ko be batta kon enquête on be yoyi biddo faati do on mo fure mum wonto be noddi mo bay o ari on dari o nya ko birwani après be noddi ma be yo ma yaw menen kad me inni men yayi men yidi e ma ha me yayi e docteur bi wada professeur Alassane be fo be joddi men ko biro men jo be inni awa aray me yidi fure mum on tanjinama men andi konto o wastina o be do faydi ndiri yettina bi men ni awa men kan men welti be men ni joni ene ko men fala ko be attu joni men hawti ta men watti na fuye oda apre on tuma professeur on docteur Piada Benya be wawa ta men joni to bi de men warru parce que journaliste be ben ari yimbe ben fo inni fure o muti wobɓe no wiɓe joɗe ko docteur ɓe ɓen waɗi mo affaire ma to to fo kadi fo anda kadi fure on hetti donc fure on hetti ke men taw ko wobɓe faydi ɗi wona defo docteur ɓe ɓen wona defo menen kadi o defo addiɓe ƴettuɗe ɓen par ce que docteur ɓe ɓen nodday mo kala ɓe ne daro ayna men hasina hay sa yoɓayɓe mbuɗɗin addayi représentant ko dara ɗon après représentant mabɓe ndaɗo fure on wonɗo wattanali yiri ha ɓe ƴetti ɓe naɓi après ɓe enni joni yo men yaade mi yahano fure on ɓe enni joni hunduka men ala e on fure on taw jusqu'à ɓe istalmo ɓe artirimo han ko latta mais yeyi tawi ko sangoya ɓe naɓimo ɓe wattinimo sankumbaya sangoya berde no ɗon mais yeyi men tawi ɓe ɗon tawi chef de quartier on no voyage Allah walli imam on ɗon kadi walliti moƴƴa imam on waɗi golle rôle imam woɓɓe goo kadi ari e nder mum faala wadde ɗuma ɓe awi a ɓeɗo ko mission jettaɓe woni ɗo par ce que ko imminaɓe yo aran o fure Allah waɗi ɓenɗo kadi jetti aya ɓe hesi fure on après men dal men tawi kanko ɓe ƴettimo kadi ɓe artiri ha ko labta après ɓe traiti fo ha lanni ɓe enni awa ila ɗo ne wawi wattude fure on e jungga men ɓe enni ɓeya kadi yo aran fure on ɓe enni men yoɓata sappo ɓe enni ɓeya kadi yoɓata sappo fi fure maɗɗon ɓe ƴetti fo ɓe waɗi ko furwa ɓe enni joni kamɓe kadi koɓe wonani ɗon ko fi enen guinéenɓe ɓe ko fi jama nawnuɗo e faatiɗo e jama on joɗɗini ɓe ɗon donc ɓe enni aray ɓe torike en fo yen accu hakke ko erreur de haldinaɗo arɗo aynu goɗɗo koɗo hasinoɓɓe donc ɓen tawi wona erreur docteur ɓe ɓen na erreur hasinoɓɓen ko erreur yimɓe faatiɗo on donc aray ɓe tori men yo men accu hakke yen yarlodiri en fof menen ga menni vraiment men weltanike ɓe men weltaniɓe men duwaniɓe ara men weltanike presse ɗi laguine ɗi
by the etiquette, and we'll tell you the avocat Guinea, and we'll tell you the justice Lagina, and we'll tell you the professor Al Hassan, ha, healthy doctor Piwada, Pasco, what do you go to the market? We don't know when you go to the market and the etiquette. Undo na non error mabbe parce que mene jindu be tombe no sidi na error docteur be ben na docteur era docteur ibada ibada wana error docteur professeur hasan wana error kadi be ko borguto ko error joma o ya fure donc ay ko num mar donc ko wiyon yimbe marbe wana fureji wala joni are ko mari ko wala enen jama juldu den acce ngul go fure alla kanko woni kanko ati ko ati tagude ko mayde den taw khalgal mauta wal hayat kanko tagi mayde taw to tagi en foko e mayo kala hebdo fure ati yawgol daro bamba juude inna docteur be men ko jelu men finance ta hatino lanna fi hatino lanna wobbe no watte de do fure jarabe ara wona fude di mabbe won latti sabu dogu gol fure bo wuli fure on hande wula ta fure huru alla joma jeedo tagude en adbadi fure da wuli alla harai amali kala non huldo alla ko yi mo wo hulay kala non huludo goddo acci alla ko yi mo wo hulina en torondiri enen tomira be famuji di mawbe ben wota goto immin mo anda fi fure kala mo min ten ko mor imminemmo o ya o daro docteur be nodda be na ko woni fami kariyo be janga kaindi on tiya ko min ben ardo immine delegation ko daro hasini ara daro da hasa yo bay mbudi adem ma daro yo no anse a darke ayni adema on atawi a jettay fure tawata na adema aynal donc ko hollete jama on wota goto hulu fure on hulen joma fure on alla tagudo en yami dali kadi en wona fure si tayi en wattanali yidi tawi en imminay mo anda fure parce que hasin gongo ma membe aranum kambe hasinan ta hore mabbe kambe fewna enen en jono hewta duya joni imminan be ya be na docteur be sa huli maydon kulu alla wala ko boddi biya dab parce que na fure on won ma wadde on fure si mayi lanni o wadata ma hunde o dum manuta kono enen jama jube ben toro didi wattane yidi kulen alla no hanir hulire non jokken no yamire non anden kadi joni hari men falno nattude mo fu ba wattine kono alla holli men en fo enen jama wonde ma leedi makko din kono akir do nokka goddo duwa ka wonde yeso ko duri alla on ko ba ko duri alla wonte ko du wadi do nara de watti de mo kaliyar ko kaliyar santara en to ko jama jude de fo jar la ko fana yar like ko ci danga futa men noddi be men holli be be weltani ke kala won be de janane won be lagina do lampe lama be docteur be ben nyawdo be wona be nyawde de jama fu weltani ke jama jude be imam be Allah wadi golle de wadi no modirno e ke imminado yaano fure on be kadi wadi golle mabbe de men welti kare men torki Allah yalla hinno kanko faati do yaafo onon kadi pres jidi men weltani ko be de kura be do wakilaro ara on jara ma ko fana do wattinte ko ko fana do se salmini juma ara ko kale santu do wonde wattinte ara ko ala tiketa woni premier imam kale santu e bi kadi Allah wadi kadi ko colonel jokka kanko non hande ne bibbe membe leedi moddiri tawi colonel de woni imam ko tawde mo ne aneedi moddiri mo jannaadi na islam jannen be gure men den yarlo den parti don men weltani ke be fu ay goto ittaka jara ma Allah ma sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam karana Allah Allah dan be lekko na Allah ya fu fa en torka Allah salamu alaihi wa sallam sendi do ko ci do ni ko la kan ko kala sabbi ra do Allah ikki barka Allah rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina rabbana la tujzi qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab barik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin